أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. من سلمني بفول من سلمني فوت ام كول من سلمني بارتو كالو ديبلوي وان دي دوني باب ادم بينا مي اودو فيديو مي واتادو مي نون هادي يمبام يمبام بي يوم وادن وادات انام بي بارتو ال ديبي بانغي فوف فور بونان دي مي عبدو جالو بين مي ويا نيت ودا نيت بونان نيت gon ko dara na de lenola be habana de lenola so neddo animi kam den don gede haa yino wada ya gede bonde be jetta video wodi pour non wada hen montage no sarado me tuli baba adam haba ko yalla amo jallo kam ko foti wonde ko allah wadi dum ko foti dande ko allah waddiri dum e dow mudum amo jallo ko jidaado ko gandaado ko dara ni de lenomu an sa joodi ma galla ma taw wi an dum no musma wala da haasi dono amo jallo wala be jetta video wodi pour non ada montayer ama jala do sarno dule baba adam hol ko dagata hen an badde do gel hol fo ko dagata sa yama me aduna e bone der mo ko kasa jango jam di ha nyawda e ama jalo wala jango jam di ha ama jalo burato wonno do arbe do may badira ngare ngacce kala mo jidan allah mi badde dum wala allah no udi dum diyan ma tara dem koy dem gennol men ngol ngare ngacce dum kala gandudo ama jalo andi ama jalo jibina do mandi ama jalo wata de do gel kala gandudo ama jallo e leñol ngol ama jallo jeya e biyangal ama jallo jeya nande ama jallo watta de do gel dum non baddo ni o kala to video tuggi to montado ha do nelda do ha do yottido mamin dewdo mamin ganna baddo de do gel min tuso dum en der dunde baba adam en sabo o ko jiddo bonnude aduna min kono ko allah bonnani bonata ko allah fewni modde so aduna o fo rentir heedi bangi wino bonnana ama jallo so allah wonda de bonata so aduna o fo renti heedi bangi wino wadna mo jelo so allah wonda de wonda min ko allah gondum fatawakkalu ala allah wallahi ko allah gondum gadi ko allah jaburi mbade ko batton ko allah warar ko pari so allah asil a ubbi o asi ubbi o ubbete so ma ubba ta ta dum min mi non bibbe fulbe natra ke laaji nak ngaccen wadde ko boni ngaccen bonnande nak ngaccen haasi daagal min de gadi rawano wattaabe mo kadi bi metta tawere bi do wada do monte kala video to woni gadde mbadon kam en monton kam so allah lamdo bi insha allah taala gadi fogo do to assalamu alaykum wa rahmatullah.